Assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, jam waali e mon to kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni. Buenos días a todos mis seguidores, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Wala banndiraaɓe, ko yettere Allah, yettere Allah. On nganndi son excellence, kala ko kaalɗa e makko hannde ina famɗi. Ndeysaan. Mais yo yimɓe nganndu ko ɗum woni politique, ko ɗum woni kadi démocratie. Vraiment mbo holliri yimɓe ho kanko mbo waɗi respecté ko woni démocratie. Vraiment parti makko o fayda ko ko waɗi ko meeɗa waɗde e Afrique. Hay Europe ɗo a meeɗa yiide poɗɗo waawde waɗde présenté o rutto o yiya ma o waɗaani. Vraiment ɗum addi son excellence ko Youssou Ndour yo ko o yi Makki benna lacci aduna gooto tan en keɓata wano Makki. Ɗum ɗon kay wata yimɓe tampin koye maɓɓe. Voilà. Onon nganndi jooni ko ma ɗaɓɓen candidat. Holi on mbaawo ardaade Sénégal? Mais ko ñaagotoomi ni leñol ngol enen fulɓe ɓe, parti APR woni mbo Benno Bokk Yaakaar. Onon nganndi kay hay innde nde o nani han wona pulaar boom leɓa toon. Ɗum firti parti o wona parti fulɓe. Yo en nganndu ɗum. Wona parti fulɓe, wona parti seerelaaɓe, wona parti jolfuɓe, ko piiw bokki. Ɗum addi ya coalition. Wona neɗɗo gooto jeyi toon, wona fewjoore gooto yahata. Ko ma ɓe njooɗo, ɓe pewjida, kadi ɓe ndaara ko waɗi, maanaam, so ɓe mbaɗi peeje maɓɓe, ɓe ndaara feere ɓurnde moƴƴude. So ko ɗum ɓe mbaɗi, ɗum ɓuri moƴƴu e parti he, ko ɗum ɓe mbatta. Wona ko neɗɗo o tan faala ko watta. Hannde kadi wontano coalition. Ko ɗum addi, wona fewjoore gooto yahata toon, wona gooto jeyi, wona ko neɗɗo o faala ko watta. Kala ko watte ko ma ɓe njooɗo, ɓe kaalda haa ɓe kawra, ɓe ƴefta décision maɓɓe. Après, son excellence waɗa ɗum annoncé. Ko haaldaama haa paari han, on tuma yaltini jas, maanaam boowa. Voilà, ɗum njimmi yo leñol ngol anndu, tawa en mbaɗaani imposé yiide ko oɗo watte candidat. Enen kay, ƴeewen holi on mbo son excellence yaltinanta yimɓe, yiya ko oɗo o woni poɗɗo waɗde candidature makko, ɓe parti APR. Hannde kadi noon, so o waɗi ɗum, enen fof ɓiɓɓe fulɓe ɓe, ko on jokketen. Mboɗo sikki, min Sow Pullo Garɗo, ko ɗon mi fadi. Min tan Sow Pullo Garɗo, yiyannde am nde, min ko yimɓe ɗiɗo njiimi oɗo wattu. Wona noon sababu nde ko mi pullo, mais ko ɓen ɗon cikku min jogii ganndal waawowal laamaade Sénégal. Wano Amadou Ba, vraiment, mi annda parcours makko, jannde makko holto haaɗi, mais maanaam, honno ɓe mbiyata, mboy ɗesi nanndude e son excellence. Maanaam, honno yiyte, o heewaani dillere, o wona o Sow Pullo ɗo woni fof ino jala. Vraiment, mboy ɗesi nanndude e son excellence seeɗa to caractère maɓɓe seeɗa, ɓe nanndi seeɗa. Ɓay on nganndi son excellence alaa dillere. Voilà. E ɗimmo makko o, ɗum woni ko oɗo men nenejo Aissata Tall Sall. Vraiment, on ɗon min mboɗo anndi ko neɗɗo jannguɗo. Min ko ɓen mbiyammi yimɓe jannguɓe, wona neɗɗo natinanoɗo école, on ko jannguɗo. Te on yahino haa o waɗi fondé parti makko, ko sababu nde o yiɗa fooɗondirde e pullo na makko ni, o woppi, o tawti son excellence monsieur Macky Sall. On ɗo men nenejo vraiment, mbo e jogii ganndal ngal, mbo e anndi affaire politique ɓay o ɓooyi heen. Ɗum addi on ɗon kadi ino waawi wonde. Mais so tawi wani son excellence addani en hay so ko seereer, banndiraaɓe, yo en jokku mo. Ɓay vraiment yo neɗɗo haal goonga. Onon nganndi neɗɗo, yimɓe ɓe kadi e poti waɗde reconnaître. Nganndi son excellence wona enen tan fulɓe ɓe lammini mo. Vraiment, seerelaaɓe ɓe, seerelaaɓe ino tampi e son excellence. Ɓay enen fulɓe heewɓe ɗin ɗo njaɓta waɗde direji walla kaalta son excellence sababu nde hulde ƴatteeje walla geɗe goɗɗe. Kamɓe noon ko ɗum ɓe mbattani neɗɗo mbo wonaani e leñol maɓɓe, ɓe ngondaani leñol gootol. Ɓe ƴatte jemma e ñalawma haɗaani, billahi walla seerelaaɓe vraiment e ngala jobdi maɓɓe. Seerelaaɓe e darani Son Excellence darande te ɓe tampi heen tampere nde Fulɓe woɓɓe bon tampaani. Hannde ɓe njalta e mbiyama vraiment e Fulɓe ɓe, Fullo ko dimo. Mais Seerelaaɓe vraiment chapeau pour kamɓe vraiment. Seerelaaɓe min ma mi waɗo e vidéo e jolfe vraiment. Ɓay min kam hannde kadi on kaalantaake soppulo garɗo e direjji maɓɓe he te mi iwta heen vraiment. Depuis nde Son Excellence yo waɗaani hannde kadi billa walla Makki Sihol on kay ko hay direct o waawaani waɗde. Mi accani mo message depuis juula, o hori lirde ni message. Billahi no Seerelaaɓe ɓe tampi Son Excellence ko ɗum woni, Sénégal alaa frontière. Donc mi faala on ɗon union Seerel Fulɓe tawa woppaaka. Vraiment banndiraaɓe Fulɓe ɓe warano en mbaɗ imposé mbiyen ko Fulɓe ɓe yo en nganndu fof jeyi parti o. Ɗum noon banndiraaɓe on calminaama haa yeeso ko laawol.